يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويله يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويله الله تجده أبرني daha tegaka honoma borodowille musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique yo dengame jamajibine de so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fe jayi ɓatake bindaɗo jaslari sappo e jeetati mboy hitande ujunnaje nogase jeegom ɓatake men faati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo o cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama alhamdulillah yo Allah ɓeydanen jaam ɓeydanen sutura ɓeydanen ndenka ɓeydanen yajede ya rabbal wara en jetti Allah hande ko alarba sappo e jeetati lewru mars 2026 woni hen ne goni nogase jeenayi lewru korka woni hen ne goni nogase jeetati lewru korka yo Allah wanja barke lewru ndu emen enen kala allahumma amin ya rabbi ko yettude Allah banda men alhamdulillah eɗen keɓɓata kuuji ñande kala heewɓe ne kollita en ndu lewru waye mabɓe kono yontere ni ɓe meeɗa yiide lewru wayni yawde taw joomin tinani woni en kolliti so keɗima gayni ne keppa ñalawma goɗɗo ko arata elle hakkillaji kala ketti hen moni kala nattiyade guiɗaɗe goɗɗe en keeɓi message iwde musidɗo goto gorko wi ko teski ko omo andi omo hoora hitande kala so lewru korka ari kono hikka no korka makko moƴƴiri ni o meeɗa teskade korka makko moƴƴiri dani hen alhamdulillah a gonɗi a nundi ni ne moƴƴi neɗɗo settade bonɗi mum settade ko wuuri ko settade no wayni ne walla ɗum o wi ko teski o watti hoorde ko omo hoorade kono korka makko tan moƴƴa hawtina moƴƴi no hikka ni meeɗa wadde alhamdulillah ɗum noon anne goɗɗo keɗiɗo annene goɗɗo keɗiɗo tinno ƴewto hoore ma so korka hikka ka ɓuuri moƴƴude korka ma rawane ka datoɗa kadi so tawi korka ma e ndentoɗa ruttade e ko bonnanno korka ma ko ƴeewa beele korka aro ka kadi ɓuura so Allah jaaɓi ni ɓuurata min hooram kaaloɗo hen o korka hikka ka ɓuurmi tinde hooram e Allah tigui rigui e korka yawtuka ɗum tagui neɗɗo kala ñalawma garɗo ɓuur ɓattade Allah kala hitande arde ɓuur ɓattade Allah kala lewru korka ardu yahata ɗum ɓattade Allah kadi e lewru korka yawtundu ni gandita aɗa peesa faade Allah
kono lewru arndu fof aɗa ɓeydo ruttade caggal walla so lewru korka maayi aɗa rutto e goofi e bonɗi e baɗi e ɗemgal ma haalde ko yenanaka haalde ko yenanaka ñohde neɗɗo fende dow inde neɗɗo takkude neɗɗo pepinade neɗɗo eja haala laaɓani kaltoya ɓeyda hen ha heewa ɗe gueɗe kala kala bonna golle ma tan yo Allah reen yo Allah suur en neldi duwaw dendagal woddurnaɓe kala en neldi duwaw dendagal siwinaɓe kala jaltugol aduna gorgol men neni men nen Binta Amadou Ba yalteduna hanki ɗon ɗo Matam wira hande 10 heures o ɗon ɗo siwi ɗo kaw Amadou Guelajo e dow inde ma mi neldi duwaw dendagal enɗam jimmiyaɓe kala mi neldi duwaw dendagal wuddurnaɓe kala kono mi neldi duwaw kadi dendagal siwinaɓe kala yo Allah yurmomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala ya rabbal alamina ceerno Khalid Abdoulaye Sy mi salminima mi juurimama mboɗo andi kadi annene kadi hande ɓandu ne teddi ɓernde ne teddi kono en duwima bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garine jewte meɗen ceerno Khalid assalamu aleykum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي سار من سلمتي مام mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yawone jaam en jetti Allah e nulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam en calmini julɗo foof ɗo woni en gardini e calminali tedduɗe urɗiɗi jinnaɓe men tedduɓe ɓe Allah teddini wonɓe sababu wodede men e ɗam ɗo gurdam caggal ɗum en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calmini galle o kala ceerno Abdoulaye Sara hande ɓerɗe ɗe gona belɗe no feewi kono noon enen jetta Allah eɗen jabra Allah kadi kala ko Allah fawi e dow men jinnaɗo men goto ene ruttori en ko wiyete ko Baba Demba Ndiaye hewɓe ene nana mbeɗa haala makko kanko e Baba Sildou Mbodj mi daƴƴata inɗe mabɓe kanko noon haysinno lasli makko ko banggue men ga hedde Doundu o jooɗi ko hoore ñiiwa ko toon o jooɗi min meeɗa yiidirde kono ko gorko jiɗɗo mi korsinɗo en no feewi jiɗɗo en no feewi battuɗe men hakkille mawɗo moƴƴo mawɗo juulɗo mawɗo newiɗo mawɗo deeƴƴo mawɗo deccuɗo mawɗo curiiɗo mawɗo baɗɗo fayida Baba Demba en mbimo yo Allah hebbina makko yurmede hewɓe noon neldi en duwowuji en mbawa jabtodade fofof kono noon en dutti fof en du'aw en duwanima ceerno Souleymane Diallo ko ɓiyi ko en dewni makko du'aw o ngam o yettinana en galle o kala en duwima kanko Baba Demba yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo Allah moƴƴanmo toon yo Allah wattumo e moƴƴuɓe mum heeriɓe yo Allah hoddinmo e annabi o sallllahu alayhi wa sallam aduna noon ko ni tan didori saaha foof wooda ɓoccitiɓe jaaha ko ɗum waɗi yonti mbatten hakkillaji koye men ndewen Allah jokkodiren en ɗam jogoɗen ɓerɗe moƴƴe goto fo yiɗano goɗɗo on jaam koko gasata ha laaɓa ko gasata noon woto gasdu hen an aduna koko gasata sa gasdi hen tan woni a perti sa salima gasdude e aduna noon woni an a malama
gasdude aduna ko heddodade aduna tan wasa rewde Allah wasa jokkude andam wasa wadde jamiroje Allah wasa woppude kade Allah ene waɗa ko weli ɗum tan aduna ne funta ɗum ha ɗiɗo ñalawmaji ngara ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi ganden ɗi ñalawmaji garoji en duwoni momo kanko Baba Demba Diallo en duwanima Baba Sildu Mbocco ɓe ko yimɓe yiɗɓe en kono en duwanima Baba Samba Gueye en jejjitamo kankone en duwanima Nene Mangil Gueye kono en duwanima Sala Soñan ɓeɗo kala koɓe tinɗen ene jiɗno en no fewi Allah nawti ɗumen en ceerata e duwanade ɓe en ceerata e duwanade ɓe inchallahu taala ɗon ɗo eɗen guuri en duwontoɓe tan nde Allah hebbine mabɓe yurmede kamɓe e dendagal mayɓe julɓe to mbawi wonde e jokliɓe nder ɗe kala yo Allah hebbin e mabɓe yurmede alhamdulillah en calmini Demba Ndiaye to wuuro Mbulel en calminimo no fewi ko neɗɗo kettotoɗo en ko neɗɗo kadi carowo jewteɗe yo Allah yoɓ moƴƴere sohna Huley ko kañum neldata mo alhamdulillah jarama no fewi yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala en calmini Coumba Abou Sow to Padalal eɗen nawtamo ha to gannu o jarama en keɗima vocal makko en beltanimomo no fewi en calmini mawɗo men moƴƴo Ceerno Abdoul Karim Dia to Dancadi o jarama no fewi yo Allah yommo moƴƴere en beltima no fewi en calmini galle Baba Sildu Mbocco foof kay goto en goppaɗe kamɓe kala mawɓe e sukaɓe rewɓe e worɓe foof en gona e jitoɓe Baba Sildu ɗum noon Seydi Sarr mboɗa andi hande ko ɗo kadneten calminaɗi ɗi gam woto judde ha ɓurta inchallahu taala mi ruttuma konngol ciftina en to jaranno ɗen e on saaha jokken golle ceerno Haali Abdoulaye Sy mi salmitimama kadi ɓe duwaniɗaɓe kala ɓe mbi amina ya rabbi kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala yo Allah weleɓe ya rabbi yo Allah nannuɓe aljanna bi jahi nabil wara sallllahu alayhi wa sallam eɗen ñaagui Allah dendagal mayɓe julɓe pop gam barkendu lewru Allah teddundu e ɗi jammaji Allah moƴƴi ɗi jeeyaɓe Allah kinkiƴinto gam rewde Allah subhanahu wa taala yo Allah yaafo mayɓe julɓe kala nannaɓe aljanna siftorde mayɗo ko siftorde hoore mum saabu ka mayowo jaaɗo o yeehi o artata kono an kam ka jahowo andina artoyta ɗum noon siftorde jaaɗo o kañumne wonay heblanade garagal ma sa yeehi kadi ɓe ɗaccuɓa yo ciftorma yo Allah yurma yaafo mayɓe kala est ce que en duwima noon ceerno Khalid alhamdulillah yo Allah reen en calmini musidɗo men guiɗo men sehli men Haali Abou Ba ha ton to Mauritanie en calmini dendagal Mauritanaɓe pop e dow indema o ko jambaro banda men leñol fulɓe mbatten haqqillaji men e Mouhamadoul Haali Ba ko gorko moƴƴo laaɓɗo reedu jarlitiɗo so fini subaka dawi biro mum ene golla sa ari ɗon sa wiyaka ya nat a natata kono so yalti biro mum jole auto mum arti ha galle mum jippina hoore mum ha heɓa leydi wulla luukane habruma wonko jangguinte haali aɗa jangguina aduna o ceerno yo Allah reene yo Allah suure hisnuma kono kadi min dewni calminalɗi e ma nde jettinanta amen Ahmadou Tidiane Thiam amin duwanomo ko noma hanki ko o waɗama jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie yo jogoro jaam alhamdulillah en duwanima Louseɓe naɓe kala ɗum ɗo ko teddungal Louseɓe naɓe kala kono ko teddungal gorgol naɓe kala kono kadi ko teddungal Mauritanie naɓe kala yo jogoro jaam min duwanimamomo ko ɓeydare leñol ngol ko ɓeydare wuuro ngo ko ɓeydade région de gorgol kala en calmini somananaɓe kala bandel Silla min calminima kono en calmini Moussa Amadou Diop jiɗɗo en ha woni gonga korsinɗo en yo Allah reene yo Allah yiiɗe yo Allah horsine ya rabbal alamina
en calmini dendagal sillanaɓe kala kono en calmini joɓɓe kala en calmini jayɓe kala en calmini falɓe kala kono en calmini kontenaɓe kala ɗon ɗo cuuɗi men somona e ko taari somona kala ceerno gasi ceerno Mouhamadoul Ghalib Ba ceerno Haali Abdoullahi Sy gonɗen koye annabi Huudu e leñol muɗum caggal nde leñol makko beewi Allah suɓimo nelimo o yettini nelal ɓe cali ɓe piimo omo andi sodorde ko duwade rewɓe mabɓe natti jibinde remru mabɓe natti rokkude ceerno Khalid bisimilla maɗa. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sar. Mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. Mi ñaguima Allah yo Allah hebbinima jaam, yo Allah hebbinima kisal. En jetti Allah, en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. En calmini kala julɗo. A jarama Seydi Sar. No mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen. En jetti Allah noon gartirɗo en hande e wawde addande en jewte men ɗe gownoɗen addude. Taw noon eɗen goni e galle annabi Huudu alayhi salam caggal nde gasnuɗen annabi Nuhu. Nde wan noon to deggodiral caggal annabi Nuhu ko annabi Huudu rewi hen. To mbiɗa ɗo ko ɗon goppirnoɗen ɓe boni needi ɓe batti weddade annabi Huudu kaaƴe en kalino ɗum hanki Seydi Sar. Caggal ɗum annabi Huudu wadde mabɓe duuɓi 70 ronki artiri e Allah subhanahu wa ta'ala e haalande ɗum Allah ɓuri mo laaɓede wonde ɓeeɗo yimɓe ɓe jaɓani gonɗinde. Mi yettini nelal ma ngal nelnoɗami kono kamɓe haɓene keddi e kefaragal mabɓe ɓe jaɓani hettade mi. Ko ɗum waɗi sababu Allah subhanahu wa ta'ala nangi toɓo mum ndewan noon kamɓe ko ɗum ɓuri wawde wurnude ɓe. Ɓe nguuri koye gese, ɓe nguuri koye ndemandi, ko ɗum ɓuri wawde jaggude ɓe e banggue gurdam, ko ɗum ɓe ɓuri wawde naftorade to banggue ko ñamete, ko fuɗɗata e leydi ko ɗum ɓe ɓuri wawde hutorade, ko fuɗɗata e leydi ko noon ko toɓo hewde addata ɗum. Caggal Allah ne andi ko ɗum jogiiɓe nde annabi Huudu artiri konngol e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko jomiraɗo ɓuri andude ko kewi ko. Allah subhanahu wa ta'ala nangi toɓo mum fodde duuɓi 7 ɓe toɓaka ɓe jiyani toɓo. Nden noon leydi ndi yoori sibi ɓe hecciɗinanno leydi ko ndiyam ɓe jiyani ndiyam. On saha noon jawdi mabɓe ko heewi hen ko e ndeɗo hokkere heddi. Ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yeeɓe moƴƴere, yo Allah nurdin gandal ngal, yo Allah ɓeydu softende, yo Allah ɓeydu hattano, yo Allah ɓeydu yajende, yo Allah ɓeydane yajende, yo Allah ɓeydane yajende bi jahi nabil wara sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah ɓeydane yajende, ɓeydanma sutura ya rabbi ya rahman. Mi ñaagui Allah yo Allah ɓeydane yajende. A jarama Seydi Sy, aɗa andi rendo men sa kala aɗa fina subaka tan bitig ma suma ha laaɓa, walla pina tan galle ma suma ha laaɓa, walla pina tan guesa ma suma ha laaɓa, walla pina tan jawdi ma maaya ha laaɓa. En jii ɗum ka gayna ko pina tan tawa hunde ne yanema ha laaɓi. ɗum ɗo foof noon ko Allah waɗirta tan ko ha ɓernde rutto e Allah, wasa jofade neɗɗo, wasa jofade neɗɗo, wasa añande neɗɗo, wasa tikkude, wasa wiide holko saabi ko min tan yanata. woni yimɓe ne goodi hayso ɓe ñaw ɓe mbiyata pourquoi ko min tan ñawata, kaari nanɗo ne waɗa ko boni ñawani, kaari nanɗo ko naafigue ñawani,
kaari nan ɗo ko haaside gesa mum sumani kaari nan ɗo ɓurata ko ɓuri faaduno bonde ñalata ko dabrude holko saabi jawdi mum mayani ala Allah ne holluma preuve beele ɓernde ma arta e Allah subahanahu wa taala kala ko hefti en Allah wiyen gandu ko tomum ummi duttinen ɗerɗe men faade makko on saaha ndilinen sababuji beele gueɗɗe kala ɓuura moƴƴande en banda men alhamdulillah yalla reen kawɗa hiiro mi salminima e kaw Amadou Gueladio ha to Damel kamɓe mbiyata soɓe ketto tarihaji ɗi ɓe goni koye kurnugal ɓe goni koye hiwde guese mabɓe guese waalo to Damel goto pop jogui ko MP mum ene oyna e soyde ɓe mbiye colli ñaame ene weeli amen ɓayde ko annabaɓe kalte so ya gasi noon ɓe gumami he ɗum de so tawi en ndewi ɗo sen ndena hedere naw tawre min salmini on mi juurima on Ibrahima Sow ha to tohomaji mi salminima guiɗo mi juurima mi weltanima mi nani haalama yo Allah yoɓe moƴƴe ɗon calmiɗen Mariama Tiggere miñam ɗo tohomaji ɗo koɗen calmini guiɗo men sehil men Abou Ba ha to États-Unis d'Amérique o mawɗo moƴƴo yo Allah selline yo Allah ɓeydu cellale ma yo Allah ɓeydu cellale ma yo Allah ɓeydu cellale ma mi nani haalama Seydi Ba yo Allah reene yo Allah reene ceerno Haali Abdoulaye Sy jawdi mabɓe hewndi hen heddima e nde hokkere gurdam satti koɓe battindi wadde Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama en calmini musidɗo men guiɗo men Younous Saw ɗon to 18e ɗo en ñaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko e yidde makko a jarama Seydi Sarr mbiɗen jawdi mabɓe kewndi heddi ko e ndeɗo hokkere ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi ɗi toɓani nden noon gurdam satti e mabɓe wawde ɓe dañjuno ɓe gurdi satti e mabɓe no fewi e on ɗon saaha noon ko heewi e yimɓe koye mumen maayi wona tan jawdi hewɓe e mabɓe maayi andi en mbino eɓe jooɗo duuɓi 400 taw ɓe gubbani maayi ɗum koɓe juutɓe gurdam maayde ne famɗi e mabɓe e on ɗon saaha joɗɗa tan ha nana maayde ko hunde sattude e mabɓe e on ɗon zamanu noon hewɓe e mabɓe kamɓe yimɓe ɓe maayi joni noon heddiɓe ne nguuri maayani ɓe nde hokkere nde satti hewɓe hen maayi kamɓe wuurɓe ɓe ɓe dogi ɓe payi Arabie Saoudite ɓe payi to suudu Allah hormanteru to aɗa andi kefero ɗo rewata sanam ɗo omo andi sanam ko fenade omo andi Allah goto o ko gonga eɓe gandi ko on tan woni Allah kefero majjani ko rewata ko ko fenade sibi ko rewata ko kanko fewni ɗum Allah mo ganduɗa ko an ƴetti pontoje pengɗa e hoore he Allah mo ganduɗa ko an ƴetti leɗɗe ponduɗa aɗa fenga Allah mo ganduɗa ko an ƴetti kaaƴi aɗa seha aɗa fonda hoore nde e juuɗe ɗe e koyɗe ɗe aɗa andi kay ɗum ɗo wona Allah so tawi Allahgu lombima hakkude ɓeɗo hefereɓe e ɗiɗo Allahji ɗiɓe mbiyata ko Allahji so Allahgu no wiyatano kay nena hakkude mabɓe ko kamɓe hefereɓe ponno wonde Allahji sanamuji ɗi ndewa e mabɓe sibi ko kamɓe pewni ɗiɗo Allahji ma taw ko kamɓe taggiti kay ko feeñi ko kamɓe pewni ɗiɗo Allahji ɗiɓe mbiyata ko Allahji ndeke ɗin ɗon Allahji ponno ko rewdeɓe wona kamɓe poti rewdeɗi sibi ɗin pewnani ɓe ko kamɓe pewni ɗumen pewnuɗo hunde kam ene andi ɗum ɗo wona Allah ko ɗum waɗi sababu eɓe gandi Allah o ko goto ene jogui kadi fannu goɗɗo mo gandirta kamɓe eɓe gandi Allah ko goto ɓe cali tan koye candallagal mabɓe ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jetten golle ceerno Khalidou a jarama yalla yo moƴƴere wona joɗotoɗo salo julde o ha waktu ɓenno omo andi Allah ne woodi kono ko candallagal
joɗɗa a fewnani haydara jimɗa koye TikTok walla jimɗa koye barme ma walla jimɗa tan koye guppol ma walla jimɗa tan koye film série aɗa laara ɗum waktu yoni mbiya ha série o gasa walla ha ko larata TikTok o gasa walla ha gayna takkitade walla ha dotta walla ha gayna wuppude wona foof ko andude Allah ne woodi koto ko sandolinde tan neɗɗo ene woofa Allah e tayaɗe mum e belaɗe mum sangara no harmiri ni min tayyeri aɗa andi Allah ne woodi kono an tayyeri ɓe gueɗe kalenji lewru koor kaari mi ñamani min tawi ñaami ɗum foni woodi en jiiɗo yimɓe nanɗo ari ñalata ko ñamde te en mbi weng ne celli neɗɗo ene weele tan sandolina tan wasa rewde Allah no foti no Allah foti rewrede ni henna ɗum woni noon an neɗɗo keɗiɗo an biyo waktu yoni kono hami gayna ɗum accu ɗum juula saabu to darta ɗo Allah ne wawi wardema ɗon fittande ma ne wawi heddade ɗon neɗɗo yo andu ɗum a jarama seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini sokhna Fadimata Soro Sy ha to Thialgu kono en calmini sokhna Fadimata Kasum Sy ha to Nouakchott nawtema to Thialgu en calmini sokhna Aminata Kasum Sy to Nouakchott ha to Thialgu kono en calmini Mouhtar Wagne ha to Thialgu en calmini Amadou Bari Pullo nawtetemo ko ha to Jowol min nani sernaɓe kalema ko min mbi aminu ko ɓe duwanima ko kono kadi ko yimɓe foof nelanma ko kala ne yetto ala pop nelɗoma ma yettinani fo a yettini Seydi Bari yo Allah reene an woni jaalal manggal toon to Mauritanie yo Allah suure reenma Farma Tayni en on calminama Mouhtar Wagne ɓe gardi fedde Issa Abdoulaye Sarr en calmini dendagal bandiraɓe kala ceerno Haali Abdoulaye Sy ɓe dogi ɓe jalti leydi mabɓe ɓe payi leydi wondi Arabie Saoudite holko ɓe ƴeewoyi toon e holko mbatti on salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calmini musidɓe men ɓe Allah waddi en jamma e ñalawma ceerno Amadou Diako kanko e sohna Binta cuddiɗo makko kono en calmini ceerno Ahmadou Talla kanko e cuddiɗo makko sohna Fadimatou Dia a jarama Seydi Sarr en saaha aɗa faama kefeero caliɗo rewde Allah omo rewa sanam aɗa anda omo andi ko Allah woni gonga gandirta ɗum tan ko so tawi sattede heeɓimo lorlo mo ganduɗa cattuɗo musɗo heeɓimo tan o heewi ruttade koye Allah subhanahu wa ta'ala omo ñaago ɗum yo faabo mo kono noon so yeehi ha ɓe pawi koyɗe mabɓe e dow jeeri ɓe jalti e maayo ngo so tawi ko ben peƴƴi tampinnoɓe eɓe kuuli yoolade e on ɗon saaha ɓe noddata ko Allah kono so ɓe pawi koyɗe mabɓe e ceenal jeeri jiyata ko ɓe dutto e kefeeru mabɓe koɗo Allah wi falamma najjahum ilal barri idha hum yushrikun joni noon e hoddiro Allah e bawɗe muɗum ɓe dogi kamɓe heddiɓe eɓe daɗi ɓe mayani ɓe ɓe payi suudu Allah hormanteru ndu suudu Kaaba haɓe ndewoya Allah haɓe nodda Allah to suudu ɗo ɓe gaddi ndiyam eɓe jarna kala gonɗo ɗon ene rewa Allah ɗo suudu ɗo ɓe cuɓi hen capanɗe 7 gorko taw eɓe gandi ko ɓeeɗo ɓuuri moƴƴude e nder mabɓe kala to yimɓe koɗi yimɓe ɓe ene gandi ɓurɓe moƴƴude e nder ɓen ɗon yimɓe ɓurɓe moƴƴude ɓe ganduɗa ko ɓen hakkillaji mabɓe nangi ɓe cuɓi ɗumen ɓe jaadi e mumen ɓe payi suudu Kaaba ɓe ƴeewi comci ɓorneteɗi so ɓe jettima toon ɓe gaddori comci ɗi ɓe ƴeewi ko ganduɗa ko comci ɗi ganduɗa ɗi so ɓe gari eɓe mbawi ɓorninde ɗum suudu Kaaba ndu ɗum kadi ɓe gaddori ɗum kamɓe ɓeeɗo yimɓe annabi Huudu
ɓe jetti noon ɓe ɓornini on ɗon wutte mo ɓe gaddani suudu kaaba ɓe ɓornini suudu kaaba ndu on ɗon wutte Seydi Sarr ɗum ɗo moƴƴino ko jaɓon Allah guiɗo ɗum ɗo kewani kono ɓe tardi seeɗa. Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou eɗum nanni no feewi so eɗen jore laana bisimillahi laana annabi nuhu yo Allah renen lawol Mouhammadou hay soko laana woob seeɗa tan goto fof hulat nodda Allah subhanahu wa taala so en ƴeeŋi paaɗen ko inde walla paaɗen ko yangue so en jettima toon yangue ngue so weeli hay goto julta tisbar han julta tisbar julta takusan ha fayi hirnude sen jolta e laana he siftora Allah so yettima wuuro mi waɗa ramas bandam kalɗo gonɗa rew Allah woto ajju ha caɗele gara e ma tan duttina ɓerde ma e Allah woni hen ɗaccata ko ha ñawa ciftor Allah no feewi woni hen ko ma daña caɗele tan caɗele ñamade nani jomum ne poñma gueɗe ne gojji duttuɗa e Allah so tawi jomum heɓani caɗele fitta ɗum bewat tan ɗum waɗi ko mbimami ko neɗɗo somo haari o heyɗani omo jogui haalis makko omo jogui haalis omo haari omo wawi Allah bewnanimo alhamdulillah yi neɗɗo aljanna nani omo jogui haalis omo jogui jawdi ko wela kala wawi wadde omo haari omo beewi omo jogui hoɗorde makko omo jogui dabaji makko ko il faut waɗat o haɗa hoore makko e belade aduna o tonga hoore makko totta Allah kala ko waɗi o waɗirta ko Allah so totti neɗɗo hunde hay goto nanta ɗum e ɗemgal makko haalta o waɗirat ɗum par yeengo kala ko waɗi moƴƴere o deƴƴat saabu Allah so yii tan nelaɗo yi moƴƴuɓe ji aduna o kala yiyat o waya noon o woorda noon o wayani a yi neɗɗo aljanna nani ɓen ne goode rendo men go ha heewi ceerno Khalid Abdoulaye Sy eskey mbayno leydi en calmini boɗejo Mamum min calmini joom galle ma Seydi Ka en yo Allah ree noon min nawta on beeli hel ha to Mbaye Hawa ko nonne kadi ha to Gaydaɗal ha to Daara Jolof en calmini ceerno Malick Niass ha ton to Espagne kono mi salmini joom galle ma woni miñam debbo sokhna Bébé Sarr walla ñamo Buuɗi Abdoulaye Sarr ko ɓiyam mi salminima no feewi en calmini sokhna Mariama Sy debbo mo Wourossogui an e joom galle ma ha ton to Espagne ɓesgu ma kala en calmini Wourossogui naɓe kala e dow inde ma ceerno Khalid Abdoulaye Sy ɓe gaddi koltuji gam holtinde suudu Kaaba ndu ɓe gaddi jarameje gam tefore holko Allah neldema ɓe ceerno Khalidou a jarama Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini mawɗo men Hajja Zeynabou Ba to Tarab ɗo kanko e Hajja Tarawore ɗo Moropa mi salmini Siley Diallo Seydi Sarr a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ɓe gaddi oɗo koltu ɓe koltini suudu Kaaba ndu haɓe gasni Allah addi hendu wiyeteno Asif kala ganduɗo keneɗi ene andi hendu wiyeteno Asif ndu ko hendu no ganduɗa ko dupporu hendu hewndu doole nde Allah addi ndun hendu ndu seeki on ɗon koltu mo ɓe koltini suudu Kaaba ndu Allah sohlani ɓe Allah sohlani kala ko ɓe jogino suudu ndu noon ko suudu Allah ɓe Allah sohlani potani addude ko mumen ene mbaɗa e jeyal Allah ɓayde kamɓe koɓe yaltimɓe koye mabɓe e jeyal Allah hay sinno ɓe jogorani yaltude haala kala e hoddiro Allah hendu ndu ari seeki on ɗon koltu firti on ɗon kortu baɗanoɗo e ndun ɗon suudu kono noon haɗani ɓe bangi suudu ndu ɓe
ɓe bangi suudu ndu eɓe nodda Allah ɓe keddi ɗon kamɓe yimɓe maɓɓe ɓe eɓe bango suudu ndu eɓe nawdi hen jimɗi eɓe lorlikino fewde Allah eɓe nawdi hen jimɗi eɓe mbayno huɗotoɓe ni somin batti ɗum ɗo yo heɓmin yo Allah bonnu dental aadi adduɓe yamen ɓeɗo caɗele yo Allah bonnuɓe so tawi ɓe duttima e ko ɓuri bonde ko yo Allah nannuɓe jeenge eɓe jima ɗiɗo jimɗi eɓe mbayno huɗotoɓe ni ɗum firti komin jaɓi min gonɗini somin duttima e komin gonno ko yomin mbani aɓe mbango suudu Kaaba ɗu aɓe kaala ɗiɗo haalullaji kamɓe yimɓe aadi ɓe ganduɗa ko annabi Huudu nela e maɓɓe kono mbiɗa sikki so neɗɗo felliti salade taw ko ɗeɗo calanɗe joomum foti tan ko fellidde so yiɗi maaya kono so tawi felliti jaɓoya fonno tan ko jabde guila ɗo wiya yo jabɗo ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou enen koye men eɗen jogui on ñaw no feewi on ñaw neɗɗo noddete peewal so noddima e peewal sa salima ha woodi ko hemma hen doga payasa neɗɗo goɗɗo mbiye yo tinno fewnuma e peewal ngal oya nodduɗa ngal oya nodduma ngal neɗɗo nodduma e peewal walla yiyanma peewal caloɗa mawnikinoɗa e dow mum saabu famɗude tekke mum walla famɗude ɗum walla yaltude e leñol tokosol so yi ha bone heeɓima doga paya e leñol manngol mbiya ya mooloye toon beele ɓen kolluma demal ngal oga jofanima ngal yeru kamɓe ɓe pamɗini annabi mabɓe Huudu ɓe jawima annabi mabɓe Huudu ɓe piitima becce gam jibinanede kala hitande kala ñalawma ujunere ɓinguel hewde jawdi hewde nguura Huudu annabi o ñaguima kala momtama ɓe kocci bagage ɓe payi to aɓe lorlikino to oli ɓe ndeway demal luuɗu demal Huudu ngal kono ala ɗum tagui neɗɗo andu demal ngal poɗɗa rewde to poɗɗa rewde jettuɗa Allah rewɗon kadi Allah ñamata ko tunwi somi wi noon Allah ñamata woni Allah jaɓata ko tunwi sadak tunwuɗa jaɓani Allah a juulata a rewata Allah a tottata Allah haqqi mum mbiya yaltin sadak Allah faabuma wawa wonde so tawi en ƴeewi qissa hakkude Qabila e Habila tuma nde ɓe jaltini sadakuji mabɓe ko sadak dewɗo Allah jaɓɗo Allah jaaba ɗum noon tinnoɗen rewde Allah sen jiiɗi sadakuji men jaabe sadak ne moƴƴi wadde golal moƴƴal ne moƴƴi ɓe nawri ñamde ɓe ñawri koltu ɓe ñammina ɓe koltina suudu Allah ndu Allah adde mabɓe hendu sattudu holɗum saabu koɓe jaltini ko Allah yiɗa saabu ɓe jaɓani Allah a jarama Seydi Sy yo Allah yiɓe moƴƴere en calmini Mouhamadou Ibrahima Sow ha to Espagne nawetemo to Madina Gounass ɗon calmini Mouhamadou Fall Miñe en calmini gallo e sohnaɓe kala Oumar Diallo ha toon to Espagne mi salminima mi jurimama Ismaila Diabel Ba min calminima ha toon to Espagne en calmini Girlajo De ha toon to leydi France ane ɓe suuma kala Hajja Damba min calminima Hajja Dieynaba Damba Sissoko min calminima sohna Oumou Touré ane joom galle ma min calmini on min juurimon Dado Damba min calminima Hajja nonne kadi Ramata Damba min calminima ceerno Khalidou Abdoulaye Sy so neɗɗo wiine funta Allah funti ko hoore mum a jaɓani Allah mbiya yaltin sadakuji ma ya ñammin ya wanni ɗum ko haban Mansoura ceerno Khalidou caggal hennudu ari holko wattinde e mabɓe. a jarama Seydi Sarr en calminiɗo en Ifra Karfaso e galle mum sohna Hawwa ko ɗon calminɗen Seyni Karfaso e galle mum
mawɗo meɗen moƴƴo seni ko moƴƴo no Ifra moƴƴiri ni en calmini sohna Aïssa Soumare a jarama Seydi Sar mi weltimo no fewi eyi ko ni henne alhaali mabɓe yaari mawɗo mabɓe o suuɓi rulde ɓalere nde ɓe cikki noon ndeɗo rulde ari ko toɓande ɓe Allah soggi nden ɗon rulde faari ɗum to cangol mabɓe ɗi Allah e nder suudu Kaaba nduɗo to ɓe gonno eɓe bango ngam Allah ittana ɓe duuɓi kokke ɓe jogii ɓe tampi ɓe dañani ko ɓe ñaani to ɓe goni eɓe bango suudu Kaaba ɗo eɓe nodda Allah yo Allah walluɓe Allah neldiɓe ko duuɗe Allah neldiɓe ko duule tati Allah neldiɓe ɓe jii tan duule ɗe ene telliti ene fayi e maɓɓe eɓe ndaara duule ɗe hen rulde wootere ko ranere tal hen rulde wootere ɗimmire nde nden ko woɗere coyi rulde heddinde tataɓire nden ɗon ko ɓalere kurum ko ɗeɗo duule tati caggal ɓe noddi Allah ɗo suudu Kaaba ɗo Allah neldiɓe ɗeɗo duule tati kamɓe yimɓe annabi Huudu caggal duule ɗe tellima ɓe jii kanje tati fof ɓe jii ranere nde ɓe jii rulde woɗere nde ɓe jii rulde ɓalere nde e caggal ɗum ɓe nani ewnadu konngol ɓe jiyata kaalowo kono haɓe nana haala ka aka heewi doole kaalowo o ɓe gandamo ɓe ganda to hetti kono sawto ari ɓe nani caggal nde duule ɗe ngari sawto o ardi ko e duule ɗe holko sawto o haalata sawto o woni e wiide cuɓo ɗe ihtaru min haulai wahidatan fahtara kabiruhum sawda cuɓo ɗe e ɗeɗo duule rulde wootere ɓe nani ngol ɗo konngol nde ɓe nani ngol ɗo konngol tan fahtara kabiruhum sawda mawɗo maɓɓe mo mbimi o suɓi rulde ɓalere nde mawɗo maɓɓe mo mbinomi hanki wiyete ko Jali Diane o wi ɓe cuɓima rulde ɓalere nde nde wonnoon ɓe jikkata ko toɓo woni e arandeɓe ɓe jooɗima duuɓi jeeɗiɗi ɓe toɓaka noon joni noon ɓe cikkata ko toɓo arani ɓe noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle musidɓe tedduɓe amin ñaagui yafuye seeɗa caɗele technique seeɗa saabu soñji haala ka taƴodiri ɗo haala ka artiyam ɗo eɗo haala ka arte makko ɗo kaw fuɗɗino ka e wona kan ndiya ɓooyi ari ko caɗele technique kono foof ma on kettir ɗum ha ɓuuron wawde famde tigui rigui so haaji Allah rahmanu a jarama Seydi Sy Allah neldiɓe duule tati ɗen duule tati ne hen ranere woɗere ɓalere aɓe jooɗi duuɓi jeeɗiɗi kokke hanke haali mbiɗa enen hande o hayso toɓani yimɓe mbawi wuurde saabu karalleje gaari yimɓe mbatti yaltinde diƴƴe e nder leydi saabu hanki won ligguimaji ne goodi keɓoto noon koye dabbude nden sanani fata tan koma paale joole hande noon nde belɗa kala wawi dañde fatato won ligguimaji hande ne goodi ɗi galano ceeɗu wawi heɓede ceeɗu won ligguimaji keɓeteɗi e dabbude ne mbawi heɓede ceeɗu keɓeɗe ceeɗu wawi heɓede dabbude ɗum ɗo foof noon ko barke annabi sallallah alayhi wa sallam maaje ɗe hande machine aji keɓama panneau solaire aji keɓama ɗo ɗo kalten panneau solaire aji banda men oɗon joguiɓe ɗon kattaɗo ɗon mbawi on ballat guure ɗe keeɓa solaire aji gasonen forage uji walla gasonen boyli bannon ɓe solaire aji ɓe keeɓa ndiyam ko nafoore mon tan neɗɗo kala ko waɗani neɗɗo ko nafoore tenti noon to banggue ndiyam tenti o saaha joni facture aji ɗi ne ceeri on nani forage uji ɗi oɗon nana ñande kala caɗele ɗe facture garɗo kala ma jiddiɗa holko on nani hen ñande kala ɗum noon en nani ñande kala dukoli ɗi nangue forage uji men ha tiiɗa caloɗe ɗi ɓoccito
calo ɗeɗi ɓoccito kala hen force ɓoccito naate juuɗe société ji ɗi jomumen ngoye jamma ñalawma yo Allah won ballo kono kebbinen boyli mbaɗen hen panno solaire aji loren leɗɗe alhamdulillah ɗo mbimi loren leɗɗe ɗo ceerno Khalid Abdoulaye Sy ko ɗo calminanmi sokhna Hadja Hawa Beeli Ba debbo moƴƴo laaɓɗo reedu julɗo alhamdulillah laana ka o innirma ka hawgoji ɗi tafama winda hen ko ceerno Khalid Abdoulaye Sy mo sorigo ɗo windu ɗo kala taccowo ɗon ma yi kelle laana ka woni hawgoji ɗi ene waɗa ɗum kono kadi zarde o ɗon ɗo Sinthiane Sinthiou Garba ɗo saare rema taw ɗon tableau mawɗo ene daare demal zarde e ne waɗi drapeau Sénégal e drapeau France drapeau ma tawɗon ne winda Sar Abdoullahi Sar mon ndulmaji kono kadi sa ari ha to camɓe ɗo ma taw ɗon woyndu fewnono ne fewnite saraji ɗi ma winde hen ceerno Mahamoudou Belli Mbaye alhamdulillah sokhna Hadja Hawa Beeli Ba yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere ngal teddungal ko teddungal manggal teddungal rani teddungal da setake rondete min ñaagui Allah yo Allah innire to aljanna illiyina to weendu min ñaagui Allah aljanna illiyina to yo Allah innire toon leɗɗe min ñaagui Allah to aljanna to yo Allah innire toon ko majjata mayata naywata sa yeehi toon wiye Hadja Beeli Ba ɗum ɗo ko an innira ɗum saabu ko jinnirɗa ɓeɗo jeeyaɓe Allah ko yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama en calmini Amadou Moussa an puɗɗiɗiɗo nde Jayde Weltare TV mbaɗɗo hen fiyande mawde o jeeya koto Hunare o tawete hande o koto France min calmini sohnaɓe ma min calmini jinnaɓe en calmini Amadou Dia Pullo o jeeya ko Trime o jooɗi koto Bakel on waɗa golle mantiniɗe on diwan min calminima no feewi e nde Jayde nde gonɗen on waɗi hen tabal manggal en calmini koddanene Abouba o jooɗi koto Gambie Capital FM nde Jayde nde keɗoɗon waɗi hen fiyande mawde en calmini Banor Mamadou Sarr o jooɗi koto Nouakchott nawtemo ha to Ɓokki nde Jayde nde keɗoɗon o waɗi hen fiyande mawde en calmini Amadou Samba Lo o jeeya koto Aram o jooɗi ko Madina Gounas nde Jayde Weltare TV o waɗi hen fiyande mawde en calmini guiɗo men sehili men haali Abouba to Nouakchott nawtetenmo ko atantanugo sayba gorgol Alhassane Oumar Mbooc waɗi fiyande mawde e nde Jayde Weltare TV o jeeya koto Sara Ndogo Djiberi o jooɗi koto Nouakchott e woɗɓe kala e woɗɓe ne ngoodi Fuutanke Diaw en ene ngoodi ha heewi Hammadji Kene men ene ngoodi ha heewi woɗɓe ɓe kalani taw kadi jalti koye nde Jayde yo Allah reen on suur on hisno on kono sen gari ha to Bakel en calminat Abdoulaye Sow ha to Bakel mi salminima denɗam sehilam giɗam mi salmini suddiɓeɓe e sukaɓeɓe foof ɓinguel men ñamoyel tewguel tan mi salminiguel en calmini Dieynaba Lam ha ɗon ɗo Gouray ɓayden gari ha ɗon ceerno Khalid Abdoulaye Sy ɓe cuɓima rulde ɓalere nde holko nde feññine mabɓe a jarama Seydi Sarr en calminiɗo en Ifra Karfaso e galle mum sokhna Hawa ko ɗon calminɗen Seyni Karfaso e galle mum mawɗo meɗen moƴƴo Seyni ko moƴƴo no Ifra moƴƴiri ni en calmini sokhna Aïssa Soumare a jarama Seydi Sarr mi weltima no feewi eyyi ko ni hen alhaali mabɓe yaari mawɗo mabɓe o suuɓi rulde ɓalere nde ɓe cikki noon ndeɗo rulde ari ko toɓande ɓe Allah soggi nden ɗon rulde faari ɗum to cangol mabɓe nde rulde noon ko yawtore kadi faya galleji mabɓe nden noon ɓe jii rulde nde ɓe belti no feewi ɓe belti ɓe mbi haha aaridun mumɗiruna ɗum ɗo ko rulde
jogorde toɓande en sibi en jooɗima duuɓi jeeɗiɗi en toɓaka nde wanno nde rulde nde arata nde arde koye ɓuuɓol so tawi ƴiwonde ƴiwni yeehi ha yiɗi todde kenal ɓuuɓkal ene uura ndiyam ko noon rulde nde ardi e mabɓe kamɓe waɗi allah wi to qur'ana to sa yehi to suratul ahqaf allah wi ton ko falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna allah wi ala bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim e kadi tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha wadde fa asbahu la tura walla la tara illa masakinuhum fof ne sella joni noon ɓe jii rulde nde ɓe mbi i ɗum ɗo de ko rulde jogorde toɓande en rulde nde immima e bangguiji asman ene rangani wuuro mabɓe ngo ene hucciti e cangol mabɓe biyetegol ahqaf gongol caggal wuuro ɓe mbi ɗum ndeɗo rulde ari ko jogorde nde ari nde jogori ko toɓande en sibi en jooɗima ko juuti en toɓaka weltare nangi ɓe caggal so toɓi eɓe daña koɓe ñaami ko e duuɓi kokke ɓe gonno joni noon e hoddiro Allah weltare nangi ɓe mo alano ko ñaami so soynima hunde sikki ɗum ɗo koko ponmi ñamde ko donkunomi dañde ko ɗum woni ɗo o weltoto ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ɗum ne jogori bonde de ɗum ne jogori bonde ne jogori bonde e mabɓe ene jogori musde e mabɓe ari nden ƴiwole ɗen duule ko duule bonde eɗen keɓari saaha jiya rulde ɓawla kuƴum ara ha yimɓe kala ɗamino ko toɓo lappat wonte hendu nawa sengeje nawa kuɓeje nawa leɗɗe bonna ha bona yo Allah dandu en caam ɗum fof ko wabawuji bonɗi yo Allah dandu en ɗum tagi bonande so heewi tan Allah wi so boni heeɓi moon hakkude jeeri e waalo kono mbaɗiri juuɗe moon Allah wi kala nde boni heeɓi en hakkude jeeri e waalo ko enen gollori juuɗe men kala nde boni heeɓi en e laddeli men ko enen mbaɗiri koye men sabu Allah wi ko toñata hay goto lorata jiyaɓe mum toñata jiyaɓe mum ko jiyaɗo Allah tan toñata hoore mum sa jooɗima duuɓi kiitala dañani kayitaji ƴewta tigui rigui laɓɓina gonga gonga duttoɗa sa jooɗima ɗo gonɗa ɗo tan gonɗa ronki ɓosde a ɓosata e dewal Allah a ɓosata e dañal aduna a ɓosata e moƴƴere a ɓosata teni kadi galle ma ɓosata ɓesgu ma ɓosata e moƴƴere ƴewta hoore ma ñande kala oɗon ɓeydo ñifde e joom ƴewta hoore mum neɗɗo e kala sa yo hasbu hoore mum bone fof ko neɗɗo mo hasbata hoore mum neɗɗo ma yurnito hoore mum mbiyata ko mbaɗanmi kone moƴƴi mbiyata ko mbaɗanmi kone moƴƴi mbiyata ko kalami kone moƴƴi beele ko jahanmi kone moƴƴi beele no gollirami ni ne moƴƴi beele gollalam faade Allah ngal beele ne moƴƴi beele ɓernde ne laaɓi hen beele mboɗo dari hen beele mboɗo way hen ni ɗe gueɗe kala neɗɗo yo hasbu hoore mum hasbu hoore ma koy gila Allah hasboydema sa hasbi hoore ma ha gayni ganda min kala ko kalmi ñalawma hadim leelade jamma fo mi artira ha laaɓa mi tonga ko boni hen ko mi rentowoto mi haltude ko moƴƴi ko mi jokka kala ɗo tatimi mi rentowoto mi tattade ɗon saabu neɗɗo ko neɗɗo tan ko tatale ɓole kono kala ɗo tatiɗa rento wota tata neɗɗo ko neɗɗo tan mi tatoɗo mi rentowoto mi tattade ɗon yo Allah won ballo caam ceerno Khalidou rulde ɓalere ari fayi to cangol wuuro mabɓe ɓe ɗaminima ko ndiyam arata en calmini Aminata Fade mo Weltare TV en calmini Aissata Ba to Mali mo Weltare TV en calmini Diary Haydara to Nouakchott mo Weltare TV en calmini Mariama Gadio ha to Kayheyɗi mo Weltare TV min nawtuma to Diafane Soro Kum en calmini Mariama Mokhtar Ba min nawma ha to Kaolack Weltare TV min nawtuma ha to Jolof en calmini sohna Mariata Wan ane joom galle ma min nawma ha to Congo Brazzaville kono en calmini sohna Safaw Ndongo joom galle ma en ɗamɗa min calmini nene Mariam Ba mo Weltare TV en calmini Dieynaba Sow mo Weltare TV kono en calmini joom galle ma Youssou Ndongo min jejjittamo yo Allah welemo yo Allah welemo ya rabbi ya rahman
ceerno Khalil Abdoulaye Sy ko rulde ɓaleere nde adde maɓɓe. Seydi Sarr mi salmitimama, en calmini mawɗo men Gori Ba, taw ko yummu musidɗo men ceerno Hammadi Idi. En calmini jinnaɗo gorko kadi moƴƴo Idi Gueye, a jarama. Ama yalade mi salminima. E hoddiro Allah ɓe beltima e nde ɗo rulde Seydi Sarr, ɓe cekki nde woni koye toɓandeɓe. Allah wi ala, hay ko jiiɗon ɗo ko koko keñantono ɗon ko mbiyanno ɗon huudu so tawi ko gonga yo addan on lefte, on jaɓani ko addi ko gonno ɗon e heñanade ko lefte ɗe ko ɗum ɗo ari. te ɗe lefte ɗe coomi ko hendu ndu lefte musɗe ina coomi e mayru andu yaada hen. hendu nduɗo endu halka kala kono wirti taw ko e yamirore joom mayru. ko nduɗo hendu woni ndu Allah neldiɓe kamɓe ɓeeɗo heefereɓe jasɓe. Allah wahyi nduɗo hendu, Allah noddi ko malayika denowo hendu mo ganduɗa ko kañum heetti e keneli ɗi. Allah wi malayika o uddit damuɗe hendu, ƴewnami hendu wiyetendu aqim. Allah wi fa arsalna alayhim riha al aqim. Allah neldiɓe ko hendu rimayru. hendu rimayru noon firti ko hendu ndu yurmotako. ko nduɗo hendu Allah neldiɓe kadi ko ɓuri hawnade ko hendu ndu nde ndu ari ndu yetti wuro ngo. hendu ndu way kono natndu e leydi ndi, ndu naati ha ndu ƴettiɓe kamɓe foof ndu iwrata ko less. kadi hendu nduɗo no Allah neldiri ndu ɓeeɗo yimɓe annabi Huudu ni ko hunde hawnide. hendu ndu cikkata ko ene jogui hakkille fodde no ndu gollirta ni e yamirore Allah. ko hunde hawnide no feewi Seydi Sarr. siwi kamɓe julɓe ɓe e heefereɓe ɓe foof koddiɗo gotel, te hendu ndu nde ndu yahata nde wonko Allah yomnidu, wonko Allah haalani hendu ndu. aha Allah heewani neldude lefte taw julɓe e heefereɓe ne ndendi, heewani wonde. ala heefereɓe hewɓe nene makka dañiri chance ko julɓe hodde ɗon. ko ɓen woni ɓe Allah wiyata law tazayyalu la azabana alladina minhum azaban alima. ɗum noon Seydi Sarr, mboɗa andi ko ɗo yewtere men haadata hannde, so hawre welede Allah janngo jokken qissa annabi Huudu. en calmini julɗo fof ɗo woni, en beltanima julɓe ɓe fof, en duwima noon yo Allah jaɓanen kala ko korɗen, yo Allah moftan en ɗo bonata. kala mo korka ka tawruno ŋakkede yo Allah timmin ɗum. kala mo korka ka tawno rafi yo Allah sellin ɗum. kala mo korka ka tawruno kulol yo Allah hokku ɗum hoolare. kala mo korka ka tawruno basal yo Allah alɗinmo. kala mo korka ka tawruno haaju tiɗɗo yo Allah humtanmo haaju makko. en jetti Allah, Allah hawridinde en e oɗo korka ndewen hen Allah fodde ko ndewɗen hen Allah ko. ene gasa janngo so hawre welede Allah wasata julɓe, ene wawi kadi Allah kam ko kañum jogiti fofof ene wawi wona ɓawo janngo. kono ala kullin en ñaguima Allah yo Allah wonan en, yo Allah wondu e men, yo Allah wallo julɓe, yo Allah faabo julɓe, yo Allah ren julɓe, yo Allah sellin julɓe, yo Allah sembin julɓe. Allahumma amin ya yo rabbal Allah alamin. moƴƴinan julɓe piɓle mumen. Amin ya rabbal alamin. yo Allah moƴƴinan en piɓle men hakkude men e jomiraɗo. Amin amin ya rabbal yo Allah alamin. moƴƴinan en piɓle men
e ulil amri en kala amina ya rabbal e alamin Allah waɗi hakkunde men e mum yo Allah moƴƴin pible men e maɓɓe amina ya rabbi amina yo Allah reen en yo Allah suur en aduna e lahara enen julɓe kala amina amina ya kala rabbal ɗo julɗo woni o wondi e haaju omo andi hen yo Allah humtanmo haaju o amina ya kala rabbal ɗo alamin julɗo woni e aduna he omo jogui kulol yo Allah ittamo kulol ngol amina yo Allah ittu yo Allah ittu ya yo Allah rabbal moƴƴin gurdamaji ɗe foof yo Allah moƴƴinanen gueɗe men foof amina enen yo kala Allah e waɗa julɓe ɓesguji ɗi barke amina amina yo ya Allah rabbi hokke naftorade barke o ko juuti amina ya rabbal seydi sar alamin mi duwanimama yo alhamdulillah Allah hokke sago ma alhamdulillah yo Allah hokke yidde ma yo amina Allah yettin fandare ma alhamdulillah jarama ko jiɗɗa ka moƴƴo e ka yiɗa foof sene nafma yo Allah waɗane hay ka yiɗa alhamdulillah ɓayde tan ene nafma e gurdam e lakara yo Allah waɗane yo Allah junnu gurdam ma yo Allah junnu gurdam ma barke annabi amina barke deftere Allah teddude nde barke alquran nduɗo lewru teddudu yo Allah junnu gurdam ma jaram yo Allah wadda hen cellal o wadda hen kisal yo Allah reene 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 dow e less e saraji fof yo Allah reene alhamdulillah yo Allah reene yo Allah reene yo Allah reene yo Allah reene Seydou Sarr yo Allah reene yo Allah reene barke annabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam yo Allah hokken hawrude janggo so tawi Allah jaaɓi Allah newni jokkiten yewtere nde mbaɗannoɗen e lewru ndu inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worodo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worodo winde jettoɗe godani bakan o kala kala a jarama ceerno Haji a jarama yo Allah yemmoƴƴani jarama amin ya rabbi jarama dani ko tagɗo kala kala juulen masebama woodi winde on jarama musidɓe tedduɓe gañamo gañiɗa ko goɗɗo holfo mo jiɗata Allah yiɗama